business agiré ah tié ñoko jinni ma ko mbata ho wallahi allah na andi te minen amin gandi min hora suba kay ki di jammay ñalaw maka derido joon hay lal na sax hewane ma pour lan yidd tan fami wa de réussir pour tan gallo bamto ma sha Allah ko mbatta ko fu amin gandi amin pawi hen yitaramen ko la gadi omar ko gonga de wala ndi jinna mu ma sha Allah e wala ndi bandira mum rewbe kono kadi min e miija mbiri yinno ko mbalata ko tawde anne o trop tard ka jiddo wonde responsable itta seeda kam wodo ko mbadda kam seeda kam mofta hen dukke ma taw yaa en jiira so jango e jam ari taw anne ana way wallide hen hore ma me ana nay maro ana nay dulina ana nay goddum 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 ko gonga non ma sha Allah kono kadi anne ha ya wallahi ko gonga hawa ah mi tan tumle de ko kalda ko kam ko gonga ay warande jignaabi o yesa tan para bam tare tan kare mbere welti hen kala ko banano da go sa do way beydu da hawala sap beydu kono o wi ma ko kadi ko gonga ala foti reste ala foti dande kadi galle ma ala foti dande avenir ma kala ko mbadda kadi wala kala ko dande kadi wala ko cirda hen sera kadi mofta bingelam wala lay vraiment kadi mi welti mo welti mo fi e de jonde ni jonde nan miyam wallahi mi welti mo fi ko rendi yidi ko papa ko jidda am go fof ko dimman ko ko miyam ko dogam suba ga hir ko wallahi ma jarma galle wala ciura ten to barmi fo ake jengol dum ko dogam e sum wadi ni jinga be ko poddo wala dem e wonno na ala ko wona kam mi yari ko wona kam ko dogam kadi mbad adde war so de mare duuli le gele gele wallahi ko duu ci mabbe wadde non so tey mi deñi ko no welti dem kay ko bina yi wad bangi ko wallahi mbodo wala nek ko wallahi ken mbodo wala bangi e tawno mbad andini avniram jango avniram su avnir suga dum dum saabi ni ne ko ko gesle ni bangi pour jango machallah haydara horhul ko mbalen do ko fof ko poddu wadde parce que jida weltade min tan taw a e jinnabe fof ndel tek ala wallahi min jabarati kon bentim kon ya be de dua woni fi wallahi kala de pindo tan bi ya amne wallahi ne do jignaado ko dum tan dañe biyo jibi na tan ha bi do nafa wato dum nafa ay wana yino ba haydara mi soxla so wana sun fini yo mi sandi gino mi juula mi jogo kurusa de pindon fe mbiya amin mi ko dum tan weltinta Allahu amin ko dum welar kam de neena fil fof mi dum ni jode sal e jogi kurus mum ni duwa mi kan ni jetti mi deye ko bidde so weltare jinna mum mi sikkan sen haara duwa mi dum tegire bari yami yo Allah junnu balle ma wallahi sa bari yalti gallo mi demino min hande bari yami yili yo am dum haari mi denje mam tamp ko wallahi yami yalti demal galle gal tan wodo ko naari junnam ko Allah e duwu junnam wallahi re nyaago re Allah junnu balle ma amin ya amin re bat sala jabi le adon no kam rompo so watti halde darore mbedda yi a partir hande ray gor bondu so na hule marode hop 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 yeli kam ma kala ko mbadda yahan est ce ka fontani no non woy a mare madane ngartande a wadi kere amu tawzi kewdi tey tan no ngonda du mira ka wada en haydara wada na haydara kay dum ko sedde nda wada en haydara de mbadda fof non weltimo non vraiment min so mi yima tan bernam teyat men da foku way dum tay kala ne pinmi min nanaani mo mi yaani mo bayam hono kangaru non dum ko an wadi dum ha ani de ngom badda hen non dum ko an wadi dum parce que ko an holle kam dum so yi affaire ha watti hebdo mo don rek kal ko jida dal ko neddo liggini dum hore mo wala min na andi tahan tagan kam umma do la non adandi an kam neddo dañata baado no maani ene welsindo sa mbad andi kala jiido mo sino sa ngum ya won ko mum min non min Allah hokki odon sens dañela bel baado no maani me gele gore tan biyan maami ko ya beydu munji sabu mbad andi ko ngurta ko surtout e nenam do fawma do ko wiyarma ko fof mar faw yen kiram min ne welani sabu sino ko sagam hanne no baado denni tawa hay gor haltan ko musi hay gor haltan ko metti te mbare kala ne pinmi mbare nyaago Allah tan yo Allah waylu mi jo nenam e ma sa mbaden so andima o fond
mon nangi juri sap et puis ça va venir sa min kam madandi mi gasini yiddi waado maado so wana an wonta hay goro goddo randi halu plar won ko bimbi mo muñan ciurki on wa hebde julbe min non ko min muñar ciurki ki ndam heba julbe de kadi yumma no nangir mi nenam ni ko non tan nangir mi yumma kadi c'est normal kadi o wayno wayni sinu ko sagom ko konko o wiyeno wonani foti yarude mais kala ko jida ko Allah wadat dum kala ko Allah wadi kadi en jabrat dum kadi non mo jatt sabu mi halanma dedo balle won cienu mo jindirmi won wirdu mo totti am so mo gayni wirdo nenam arat galle mon kay nyaagade o yo dagina hakkune men sabu min hakkune men no wonir fof no welir fof no yubbir fof ko hen gonni an est cierno funtani funtani sabu mi efede nenam hen sahaji sahaji o mo yida hakkune men sahaji wayr hom no nattaado ni mais ça va venir mar min gam jonko an tan musi ran njalten senegal pen gam ngure en ton yidde men ala mi da serdo mi yumma ay no mi da serdo mi yumma min ko nyaagoto ma tan ka tinno gile hanki ha hande jukotan an duga dal mada ni so juri momi wi nenam ko fotani wiidam walla wada ko fotan wa tawde haade yam yetta don non birno den gite mabbe nguren viima ni da wiyede hule serdi sillaay yum a serdani a serdani anda ko wada do en ko yo Allah yafum ko nenam de me dini jabanu e dini jabanu barkan ko modo yian dum don en munyatal muniran sawal mi bro way munjidum me ala problem tawde ko non ade be biima kan le chat n'est pas là le souris danse hande wadde mbaden danse hande o nyallando ando nyallando mbartande garda mi ton woddi kam yo ya se yido wala ron aran mi ngam susa yes yumma ngarandi do e aneri wannen anego esede musi foko es ah ko esam kono esam mo kadi yesugo kadi dal xam nga rek aran mi ngam tapet arandi do on hor won tapet mi ngam tapet no ko non sabu madani an a yida bone jam tak jidda ko weli hen jidda dum tagi ngonda tapet aran tapet kanyum yidi ko jam be ganda non mais an kay ka nedde jam yam ay chosan ayde hande do njaltiram yalla no ni ni yodi kula welam tan dum tagi kala ne badda ko faare chosan fuf illi hunde buram yiddam kono non kala ko badda biimaami c'est joli normal yo wad sa maquillage sa rien de tout anda sa wari maquillage ar sofa non mi yida wida ar sofi maquillage beddo ko teddi dum tagi mi yida maquillage sa hay non wad maquillage de ada yida sarmude mi berdi ha pari mi yidi ha parmi jara gar sarma kala ko badda ne weli mi Mashallah ey war feri mi adunay ma ko bubi sabu gili jettida bodi mi hala tan ay arandi yam ene wuli wana malen sayi kam rama heeda ra don dara fof mi sanjani mais min sami mam hayso ko 2 secondes rek comme si kam nyalluri nyamde kirimi nyamde balmi nyamde no ko non wori ay mi ko non mais mi da tampina ho wala itara non kadi mbada refere sur seeda wana ba sentir goddo ma ngol ni yo da ba da mandi woni an fifi an holi bone gardo ma holi bone gardo galam tiagalam holi bone gardo ma ha awa hokudi ngelo chukulel jam Alicia, ko debbo ko resa e galle henu ndisirida e galle heni o wawa danji jam o wawa danji jam nyalom ko woni an ko hemma min mi fayi mi natti heptindamo de wona ni mbano da anani min tikano tawle ka debbo mi hitoraki mu alhamdulillah mi resi debbo mi addisal biya galle ma ko tan biya ma bolla galle ande ona hawa usman non nyaayirta eh non tigi non nyaayirta deede min ko ganduda kam ko e joni jukku mo ganduda ayama ko on tan woni yam ha joni min meera sans doute a ari tan Alicia Louima heewi tan ari ala war kam attaque pour hollo o so wi non min mi loowe saake de non biye mi deede a ari min ko boni fo min woni mawdo namdo da kam ko kewi anamnaaki a ari tan hankadi addi halama a wullem ko rendi non ko rendi non leli dum nanade non akanko ko haa ko mala ni ko gogo parce que hello ay bedo be tognata be nyohata be penata ndi ngollo leñol be penata
be ñoxata anani be karta hala jala hajuma be ala kambe ko gelle mabbe tan wadde de kanko sansi sambu kawko ko peno ko soso hunde fo ma wada ala fo ko wiyani mi do handi min ko der suudam gondom kanko fuggim ala ko wiyani mi hay reedu bondu ala fo ko heddani a ari kadi anamna kim ngara ara war kam atake ala ulla haluluji bonde ya mbiya ko alicia tonya ta alicia alicia don ko tonyo ala tonyota be tonyota leñol mabbe tonyota naguji di ivarien zairoa congolais ben medali tonje be tonyota o ma ngada da ko bonde bondo sa yihi ya dawi ko yamata wat ala fo ko heddante an non mi famani mo ko mbiya ta ko famani ko min woni mo famani mo a sans ri kam gelande non adana wada mbede de wana pour me andade ko pour ne sukabe hadi kam haldi ko fam sukabe sinno min sinno wana no sukabe o sa jol won ko halita e ko halte mi anda mi anda sinno wana no sukabe no tampinirda kon geldoni tawno goddum hala min tampini mo wala kanko tampini kanko gardo tawdo mbede mbede jodi mbede diñi o yi ko maw dintami mbiya na tampinirda ngel o ko jabbo non ko resa non des da ni de min dum mi hala mi hala non no tottir ma mi teneni non tottir mo mi tene hay dara waawna mo gallo onon portier minen portier so rentak sa est ce que kanko ni oro dumuna kam buraani me gallew o dumuna est ce que kanko buraani me gallew sabu kanko burda nande hala mako e halam te min mi tampi non joni non mi tampi mi ma yi tam kala ko jidda ente har he ko jidda ha kala ko jidda ente ha ko jidda ngen mo ya seram imin ko dum pan wona dadi ay jubol ma ngol do hay tepper ma hay fel enuma wordulu yokim a jara fa yobi kam ko du ka wala nyaagi dan mi yokim mi may do ni nyaagi aswaso heddo day alicia ma ha jewa do faano ma e moji alhamdulillah de tupper kam imi de tupper alla itti do hay jangaw